Et principal, quand on arrive, et comme il s'en tient, ça m'a dit Andy Gila, oh, et qu'on vous dit, d'où ça peut être goni. Quand on a rencontré, voilà, il y a un air comme il s'en tient. Le jari, principal, moi, Andrea, mais what a vide, quand on m'a coarado. Kono non a matao men jari mo hen mo jadi bua e der bin du bisa ko jego sin cangkunda en andi honno woni principal honno woni sem e wabi dum famude ande samna en andi tan e mi jara directeur di ekor e der commune di dim pop e der commune on pop sabuna sa nani principal sa nani sem heewi tan ko directeur di ekol di walli ha sem mon heewi mi jari directeur di ekol di pop e mi jari gade halu me do be pop garga sin cankundara alpha keta kambe fo mi jari be e fi honnon tan yo yimbe anu tan ko wawata moccinde dula tan ko yimbe wonube dula ben ko do wata moccinde ay futi ko enen ta kambe ben wawata moccinde do o sem wattu ko porondirte do on tuma ko sem goto sin jankundara hebuno wobbe wi manda wobbe wi sin jankundara sajali no andi jargaw de ñande porondira ngal ko wonno do e der commune yero falno tawa kanko wonno inspecteur ron do o habbiti semo yahay manda mi subi sin cankundara ngeego mi subi manda yimbe tato yo be yabe wada élection sa jonoga yo andi ha semo on wada sin cankundara mi yidi tan sem di ko nay woni e der commune sin cankundara sem di nay di sem di fop ko sem sin cankundara woni mawdo ko sem sin cankundara ngade woni ko commune ko principal wondo sin cankundara ko di woni mawdo sem di di samna neddo jadi buwai ko tidi fo e aduna neddo ko o yawi wo o fota yawade njaatigi makko samna ko semdo woni njaatigi semji heddidi di mi jarima principal o hali feno ko yeyi ko biro komi sin cankundara mi wimo ko e nder resio mo jibinala alla di ma sin cankundara mi ñaagima tan kala suka mo andura ko erreur itti mo do ko erreur andi ha ronki jangude wadu ƴettutube fo ha ndara jande mabbe nde mi sikkino ngo wadi dum e nder sukaɓe jande buwai e neddo non hay goto watake habede si wona moƴƴere wadda ko sa wadi moƴƴere habeda ko non aduna on way joni sabona sa waɗi bonde yimɓe ɓe wawete accude ɗum kono mi ñaago tan sukaɓe wonɓe ko semɓe gerewji toujours no wadde Sénégal kono non yo yimɓe andu gerew nawrata école yeeso gerew naɓata jannowo jangowo yeeso kono no naɓa principal on yeeso sabona kanko ardu e jande makko nde komi ñagoto sukaɓe komi sin cankundara kala ko yiɗon waɗama ɗo e l'état on ko commune on waɗi so bonni ɗum tun on bonni hoore mo
Jadjevouaye. Sabuna élévation. Ko komi sinjangura watdu. Foreo ko komi sinjangura watdu. Postro santé ko komi sinjangura watdu. Birgalo ko komi sinjangura watdu. Dum do fo so bonni tan o bonni hore mo. Men wata wiide on watta marche. Kono non gere wono wodi no anduda lam ngu buri weltorde. Sabuna onon fo so ngarali ko CM tan ko dum buri hulbinade e lam ngu. Kono na wadobe kaajebe na ferotobe na piobe na be hulbini. Sabuna Senegal ko yidi. Kala ko anduda no mettama waw jodaade suuduma hollira. Kono yaya e kanu ya fero mawbe mabbe ya fero galleji ya fara hunde fo dum dal mi nyaagi komin tin kan tun dara dal suka be waati dum do ye gandu tan wono manda yi suka be wadi to marché manura dal hay commerçant be anduda buraabe wallede ben tawa samura be anduda no yeya musuji sukkar no yeya goloria no yeya hunde fo ko anduda dal manda wona gammi manda ko Senegal do kambe fo be nati kambe yeyo be foro du be buri bonnude duwaji be buri bonnude birgal hande o wattu tonno satini samra sibe wi sukkar wontado goloria wontado est ce ki chatede wadali mene non ko be wanno favori setan lamu yo munnano en bay ko miskini be kono non munnanado gade yo munno no me nyagiyo mi jaratan ha joni infirmier et sage femme et élévation sabuna sen nani tan jandene no moji cellangal no ari si neddo sen daw jangoyta mi jari beto mi jari population tin jam kundara pap mi jari manda gade onabe o ari taw tore feto meo en der tin jam kundara sabuna dal be itindirani en awa sabuna ke wi komi on foto goti di be andi komi on foto de goti mi jari be mi jari mo andula dal principal iwdo kawna o o iwi ko makko o ari ko makko samuna hay goto anda wori lamu sel makko no wawe ite do hande jango adde do to tawa mo moji ngol do hande me welto to dum mi jara gade principal wonde e der sem sin tankundara di fop mi nani ko be nyaagi ko hebi duubi tati ni himen eto mone lycée wade do ha joni men jokkondira dum kono non si a nyaaga dede an a moƴƴinayi wano de do mette hande sa nyaagi ke dum laamu ngu est ce qui ɓe yaway dum gomude sabuna ye nandi han jula wada si wona jawɓe sintan kundara e nder département ko enen tan waɗi ɗum ɗo bonande men ko enen tan wujju gongol ko enen tan ɗum ɗo noon mi ñaago si jamtundara si hunde ko wayni si waɗi yimɓeɓe yo jooɗo ko galleji mabɓe sabuna bonande men moƴƴa e commune hande menen o wattu birgal ni sa yeyi to walgol légalisé kaytol ɓe nama kalifuru ha ɓen halda e commandant o ha o jaɓa ɗum e nder manda ɗum ko programme goɗɗo woni arde si neɗɗo men nangama ɗo ko kalifuru naɓete est ce qui ara en weltigue si a waɗama ɗo a waɗi ɗo plainte ko kalifuru yata est ce qui ara weltigue ha joni mi ñaaki ke yimɓe ɓe yo ɓe accu bonande nde bonande nde moƴƴani mi jaari gade ko hulli principal kon pop mi jaari jeliɓe l'état ɓen sabuna himen fewtodiri e mabɓe mi jaariɓe noon municipal o miɗo salmina l'ensemble des conseillers municipaux de Sintiankundara miɗo salmina les directeurs d'école d'ailleurs sa ko e inde mabɓe hande mi woni haalde ɗo directeur ji Codec Sintiankundara mi salmini population en fop surtout les partenaires de l'éducation
woni les présidents de CGE parce que c'est anani golle éducation on no yara yeso en der commune Sintiankundara ondo ko communauté on wakili ko ces présidents du CGE et APE ko be iwri bawo directeur école jidin et principaux jidin hebe golli jemma e nyalor moy hebe yaha hebe ara donc meden weltani be meden salminabe misalmini elew bebe no feewi e resultaji dibe woni hebude e di duubi yawtidi ka CM Sintiankundara do misalmini be mi weltani kebe mido nyaagi Allah kadi yo Allah nawrudun yeso ha kambe elew bebe be wonoya Amadou Mokhtar Mbow heewube e der Senegal mido salmina tous les collègues enseignants qui sont là présents. Message mo fala bi wadde lancer au à l'endroit des principaux des différents CM de Sintiankundara. Ko wi golbe tan menen ko menen woni directeur di école wondi à la base. Donc il faut meden jaribe no be wadi me invité et au activité ni parce que ko ni wawata yubindirde golleji amen ni. Menen faf ko golle gote dem men jogi le centre golle amen den ko tukalengel donc menen faw ko hunde wotre dem men joki donc ko menen foti wallondirde me wada jungo e fandu menen faw men nawra golle de yeso donc directeur école jidin no nyaagi doléance ji di elewbe ben wadi do surtout ka sengo adangol yimbe courant on ka CM do hara matériel ji di waway fonctionner dou adanay men nafore hay menen directeur école jidi parce que si meden wada organiser CM que si meden wada organiser les essais comment men wada démultiplier les copies dou kadi menen no tampini men comment men doga balde didi balde tati men yaha velingara wala men yaha manda si men wawa régler dou té ko don on évaluation poussata élève ben ha no be wawata hebirde entrée en 6e SF be wawa yaltude hewtude ka CM ga donc dun don si wadama ka CM do bay meden andi y a pas de fossé entre les directeurs et les principaux mais waway menen kadi arde ga fajude hajuji amen ni pour menen fo me wawa nabude golle de yeso donc mi salmini on wana junnude hala vraiment mi weltike si ko sagam dido piji yo wadudo nyande fo nyande pour enen fo wawen fotude wawe yewtude pour nafore sukabe meme mi weltima on jarama jarama pare on kadi e golle de o wadi merci beaucoup merci beaucoup assalam alaykum mi salmini on fo ko adi ko mi hiwro mo be en mon e yettode mu donc hande en fotido e ne nyalande samedi 27 mars 2021 donc occasion ouverture Fosco des élèves au CM de Sintiankundara donc woni nyalande mawnde nyalande weltorande vraiment parce que hollirama vraiment jandende okama dole e der commune donc men jara hen kala sans oublier monsieur le maire au darike bangal jandende dum souba mi halay dum mina bien vrai inete monsieur le maire wadini mais quand même hay si woni o jangani mais o jangini hewbe parce que mo darni école ji mo wakilike bande bangal fourniture ji enen hiide hitande be mobe be ala sodo de fourniture donc o wakilike gondon sengo darni école laaji donc dum holliri bi mo wakili e jandene donc vraiment men wada mbo féliciter woni ensemble corps enseignement principal professeur ji di représentant principal di CM di Sintiankundara fop woni hande rendi do e représentant IF Velengara IF inspecteur de l'éducation de la formation bi fo be wadi do rendi do be holliri weltare mabbe e nyalande de donc prix ji kadi wada ma okirama meilleur élève ji di e bangal séance e meilleur élève ji di e worbe be e meilleur élève commune Sintiankundara kalan dun kalan okirama do donc vraiment hollirama himbe be no wakili suka be no wakili e jande de voilà en français c'est bon d'accord merci beaucoup de pair pour pouvoir réussir notre mission. Nous sommes très honorés aujourd'hui d'être présentes, moi et mon ICP, donc c'est un honneur. Merci à Monsieur le Principal du CM de Sintiankundara, merci aux parrains Monsieur le Maire Elhaji Galebari, merci à toute l'assistance, merci chers professeurs, merci chers élèves. Voilà, on a pris un très fort combat.
Merci beaucoup. Merci vraiment à son brave. Là, les diplômes. Voilà, donc ça c'est le diplôme de. Donc on applaudit encore une fois M. Ndiaye qui a été très loin de venir un champion musical pour M. Sonko, hein, pour le travail accompli dans. Voilà. Ouais, all my view. Voilà. Voilà, c'est pas le clair. Oh. Décale.